أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haa jooni en ngarti e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo men Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oo ɗoo sahaa yonti. Eɗen kaalanno ko faati e asakal aljuma ɓennuɗo. Hannde so Allah jaɓi haa jooni ko heen jokketen. Eywa, en kaaliino sarɗiyeeji ɗi ngannduɗaa ko heen asakal waɗɗoto. Eywa, sarɗi ɗimmiijo o, en kaaliino sarɗi gadiiɗo o, taw joomum ko dimo e hoore mum e jawdi muɗum, taw kanko jeyi, kanko firlitto heen no welira. Hay so tawi o nootirto ko goɗɗum ko wonaa dimo. Kono ɓay tan kanko jeyi jawdi makko, kanko liggoto, kanko soodata heen ko wela, alaa kalfuɗo mo, mo ine jeyi mo kanko e jawdi makko, mo ine fewjana mo kanko e jawdi makko, mo ine waawi jaggude e junngo makko yeeyoya mo. E o alaa oon, kanko ko dimo to sariya. Hay so tawi o wii hoore makko ko wonaa dimo, oo ɗoo o askat. Ko oo ɗoo askata. Eywa, sarɗi ɗimmiijo woni heɓde ko wiyetee nisaab. Nisaab woni fodde nde ngannduɗaa ko ɗum dotta, so tawi jawgal maa kal ko njaltinta asakal ko yettiima ɗoon, ko ɗoon hankadi, eywa, asakal ngal waɗɗoto. Eyi, mo jeyaa jawdi, en mbino asakal waɗɗaaki e makko, ko ma joomum jeya. Eywa, jeygal, jeyal timmal, jawdi ndi laaɓana mo kadi daganoo mo, ko hono noon kadi timma nisaab. Aha. So a nani nisaab o, eywa, woni fodde nde ngannduɗaa so yettiima ɗoon, ko ɗoon asakal ngal yaltinte. Eywa. Ko hono noon timmo, tataɓo o, sarɗi tataɓo o woni hitaande nde fiilto. Eyi, jawdi ndi waɗa e junngo makko hitaande. Ɗum ɗo noon, so a nani, koko heerori asakal njahoori. Woni beyi e baali e nayi e gelooɗi. Walla kaŋŋe e kaalis. Eyi. Ɗo noon, haalisaaji ɗi kuutortoɗen ɗo, ɗo naati ɗo. CFA en, ouguiya en, dollar en fof. Eyi. Ko ɗo naati, ko ma waɗa e junngo ma hitaande. So timma nisaab. Ko hono noon kadi asakal remru e oogirɗe woni to ngasoton oɗon njaltina kaŋŋe e miinuuji ɗi, ɗo tesketaake hitaande. Asakal remru tesketaake hitaande. Nde wiya yowma hasaadihi, ko ñalawma nde coñɗaa nde tan, ko heen njaltinta asakal. So ɓenndi tan noon, asakal waɗɗiima heen. So a welaama, njaltinaa gila ndeen. A soñaani taw, kono ɓenndi. Ma en kaaloy ñaawooje muɗum. Eyi, ne waɗi ko wiyetee rikaz. Eyi, rikaz kañum, majjo e ndeen jamanuuji ɓooyɗi, yimɓe ɓe ne ƴettanno jawɗeele mum, kootone mum, kaŋŋe, jawe muɗum, ceenuuji mum, ɓe mbaɗa e wayno boîte walla loongel, ɓe ngubba. So tawi heewɓe heen so ngari e maayde, tawa ngalaa donoowo walla kañum anndi ubba. Ɗum ɗo so tawi neɗɗo fotti heen, omo asatno haa o hawri heen, ɗum ɗo ko kanko jeyi, kono noon omo askan heen. Asakal muɗum, eywa, ko joyoɓal yaltinte heen. Ma en kaaloy ñaawooje muɗum. Eyi. Ma en kaaloy ko faati heen. Eyi. So tawi noon ko nisaab, ko faati e jahoori, asakal njahoori, ene puɗɗoroo gelooɗi. Gelooɗi, so neɗɗo heɓii gelooɗi joyi, timmi duuɓi, timmi hitaande e junngo makko, asakal waɗɗiima heen. Ɗo noon o yaltinta ko dammuwol timmingol hitaande. Eyi. Foti ko jawdi, eyi, walla ko mbortu. Aha. Eyi. So tawi wuro ngo ko baali ɓuri heewde heen, koye baali o yaltinta. So tawi ko beyi ɓuri heewde heen, o yaltinay beyi. Aha. Eyi. Ɗo, ko ɗo, ɗum ɗo woni ko yaltintee heen haa wona jeenayi. Eyi. So woni 9, 10, hankadi ko ɗiɗi o yaltinta. Eyi, o 14. So woni 14, 10 haa 14, ko ɗiɗi o yaltinta. Eyi, so woni joyi, ko dammuwol gootol, haa wona jeenayi. So woni 10, o yaltina dammuɗi ɗiɗi. Eyi, 10 haa 14 ko ɗiɗi. So woni 15, eyi, o sahaa o yaltina tati. Eyi, ɗo haa 19. So woni 19, haa, so woni 20 mbiyatnoomi. So woni 19, ko tati yaltinte. 15 haa 19 ko tati. So woni 20 ko nayi. Haa 24, ko heɓi heen fof ko dammuɗi nayi, kala hitaande nde fiilti ko dammuɗi nayi o yaltinta asakal. Eyi. So tawii noon woni 25, hankadi o wattata yaltinde koye gelooɗi he. 25 ɗi. Eyi. Haa wona 35, o yaltinta ko mola. Aha. Mola ngelooba. Woni ngelooba taw ko ndewa. Eyi. Taw ine timmini hitaande, ine naatani hitaande muuɗum ɗimmiire. Woni bintu mahaat. Aha. Ɗo noon so yaltini taw ko ngaari ngelooba hitaande walla ko nanndi heen yonata. Eyi, ko mola tawa to ngelooba, taw ko debbo, taw wonaa gorko. Aha, no paamirten, en njuddu jeeriiji ɗi. Aha. Eyi. Ko hono noon, ko nii woni ko yaltinirte. So tawii en mbiino 25 haa 35. So tawii woni 36 tan haa 45, ɗo o yaltinta ko mola ngelooba timminba duuɓi 2, hankadi naatani e hitaande tataɓiire. Hankadi wonta gelooɗi ɗiɗi walla tati, alaa. Ko sifa may duuɓi, ko yaltinta ko duuɓi muɗum hankadi teskete tawo. Aha. Eyo. So woni 25 haa 35, ko ngelooba taw ko mola timminba hitaande, ina naata hitaande ɗimmiire. Ɗo haa wona, eyi, so woni 36 haa wona 45, yaltinte ko mola timminba duuɓi 2, ina naata hitaande tataɓiire. Eyi. Ko nii woni ko yaltinte. O yaltinta heen ngaari ngelooba. Aha. Aha. Sana taw o ronku. Alaa ɗoon, o ronki heɓde. On sahaa, on waawi yaltinde ngaari, kono noon duuɓi ɗi ɓeydoto. Hankadi nattan wonde timminba duuɓi 2 fay duuɓi 3, wontata so tawi ko gorko o wosti, hay ɗum ko ma ngantu heɓo, taw o alaa, eywa, mola ba. On sahaa o yaltinta ko ngaari ngelooba taw ine timmini duuɓi 3, ine naatani e hitaande nayaɓiire. Eyi. So tawi woni 46 haa 60, eyi, ɗo o yaltinta ko mola kadi timminba duuɓi 3, ine naatani e hitaande muɗum nayaɓiire. Aha. Eyi, ɗo kadi haa jooni, so addi ni ngaari ngelooba timminba duuɓi 4, naatani hitaande joyɓiire timmata. Eyi. Eyi, so wonaa taw no mbiɗen ni ngantu kadi ronka, eyi. So woni noon, so woni 70, eyi, so woni 60 haa 75, ɗo ko mola ngelooba o yaltinta. Timminba duuɓi 4, ko ngelooba hankadi, tawa ko ndewa timminba duuɓi 4. Naati hitaande joyɓiire. Aha. So, ɗo noon so woni 76, ɗo haa 90. Eyi, hankadi o yaltinta ko moli ɗiɗi. Moli ɗiɗi timminɗi duuɓi 2, ine naatani e hitaande tataɓiire. Eyi. So woni 91 haa 120, ɗo o yaltinta ko moli ɗiɗi timminɗi duuɓi 3, ina yaata, ene naatani hitaande nayaɓiire. So tawi woni 121, ɗo haa wona 129, ɗo o yaltinta, eywa, ko mole ɗiɗi timminɗi duuɓi 2, timminɗi duuɓi 3, ina naatani hitaande tataɓiire, nayaɓiire, mbiyatnoomi. Eyi. Walla o yaltina he tati, mole tati ɗi ngannduɗaa ina timmini duuɓi 2, naatani hitaande tataɓiire. Ɗo kanko suɓoto. Aha. Eyi. So tawi woni 121, haa wona 100, eywa, e 29. Ɗo, soit ko o yaltina mole ɗiɗi timminɗe duuɓi 2, duuɓi 3, naatani duuɓi 3, timminɗe duuɓi 3, naatani duuɓi 4. Walla o yaltina tati timminɗe duuɓi 2, naatani duuɓi 3. Eyi. Eyi, so tawi noon won mo ngannduɗaa on sariya halfini, ko on arata jaggude, o suɓoto. Eyi, eyi. Ko o suɓoto, so tawi ɗiɗɗi fof ne ngoodi. Eyi, so tawi noon ɗiɗɗi fof ne ngoodi, on sahaa o suɓo. Eyi. So tawi noon won heen mo heɓaaki, o keɓii ɗo, on sahaa jaggete. Aha. Eywa. So tawi noon alaa nanngoowo, kanko omo waawi suɓaade. Ɓay kanko tan yaltinta, o waawi suɓaade. Eyi. Ɗo jooni hankadi so ɓeydiima e 129 ɗi, woni 130 fayi 5, o sahaa o limat. Eyi. O sahaa kala 40, o limat gelooɗi makko ɗi. Kala 40, o yaltina heen, eywa, mola ba ngannduɗaa timmini duuɓi 2, ina naatani hitaande tataɓiire. Kala 50, o yaltina heen timminɓe duuɓi 3, ina naatani duuɓi 4. Eyi. So tawi woni 90, 90 aɗa heɓa heen 40 e 50. 40 ɗi o yaltina ɗum timminɓe duuɓi 2, ina naatani hitaande tataɓiire. 50 ɗi o yaltinana ɗum timminɓe duuɓi 3, ina naatani hitaande nayaɓiire. Hankadi ko ni woni no limirta. Ɗum ɗo woni asakal gelooɗi. Aha. So tawi noon ko asakal nayi, so tawi ko asakal nayi, so tawi timmi 30, jogiiɗo kolce 20 yaltinta asakal. So timmi 30, taw ne waɗe junngo ma hitaande, hankadi njaltinta, eywa, ko, eywa, timminɓe duuɓi 2 ina naatani hitaande tataɓiire. Eyi, ɗo noon ko ngaari. Eyi, gayel wiyetaake tan ngelooba to. So a ƴeewi, ne wayno ko mola ngelooba, taw ko bannge debbo. Eyi, ɓuri heewde heen. Kono noon to bannge nayi, so a ndaari fuɗɗoode nde, ko ngaari hemndi duuɓi 2 ine naatani hitaande tataɓiire. Aha. So timmi 30. Eyi. Ɗo haa timma 40, 39 haa 40. So timmi 40 tan, hankadi yaltinte ko no wiyeteno, ko ñale nge ngannduɗaa timmini duuɓi 3, ine naatani hitaande muɗum nayaɓiire. Eyi. Eyi. Ko ɗo haa wona 59. Eyi. So tawi woni 70, ɗo o yaltinta ko gayi ɗiɗi timminɗi duuɓi 2 ine naatani hitaande tataɓiire. Aha. Eyi. 70, 70 o yaltinana ɗum. Eywa, ñale nge ngannduɗaa timmini duuɓi 3 ine naatani hitaande muɗum nayaɓiire. Aha. Eyi. O yaltina ñale ngannduɗaa timmini duuɓi 3 ene naatani hitaande nayiɓiire, o yaltinana ɗum kadi ngaari ndi ngannduɗaa timmini duuɓi 2 ene naatani hitaande tataɓiire. Sabu 70 ɗi, ine waɗi 40, ine waɗi 30. So a fecci ko 40 e 30 wonata. En mbino 30 ɗi, 30 ko holcere, so a heɓi kolce 30, njaltinanta ɗum ko ngaari ndi ngannduɗaa timmini duuɓi 2, naatani hitaande tataɓiire. Haa noon haa timma 40. 40 ɗi njaltinana ɗum, eywa, ñale nge ngannduɗaa timmini duuɓi 3, ine naatani hitaande, eywa, nayaɓiire. Ɗo so woni ɗo haa wona 80, so woni 80, njaltina ñale ɗiɗi timminɗi duuɓi 3, ine naatani hitaande nayaɓiire. 90, so woni 90, hankadi njaltinta ko gayi tati. Eyi, gayi tati timminɗi duuɓi 2 ine naatani e hitaande nayaɓiire. Eyi, so woni 100, njaltina heen, eywa, ñale timminba duuɓi 3, ñale timminge duuɓi 3 ine naatani hitaande muɗum nayaɓiire. Hono noon kadi njaltina kadi, eywa, gayi ɗiɗi timminɗi duuɓi 2 ine naatani hitaande muɗum nayaɓiire. Ɗo noon so woni 120. Eyi, so woni 120. Hankadi jaggoowo o ne waawi suɓaade, walla so tawii aan yaltinanta hoore ma cuɓoɗaa. Sabu 120, aɗa heɓa heen 43, aɗa heɓa heen 34. Aan suɓoto. So a welaa mbaɗa 34. 30 fof njaltinana ɗum gayel timmingel, walla ngaari timminba duuɓi 2 ine naata hitaande tataɓiire. Walla njaltina ñale timminge duuɓi 3. Eyi, woni 40 ɗi. 40 fof njaltina ñale timminge duuɓi 3 ine naatani hitaande nayaɓiire. Ɗo ñale tati wonata, sabu 40 laabi tati. Walla so tawi ko gayi ɗi cuɓiɗa, gayi ɗi ko nayi ngonata. Eyi. Ɗo noon gayi ɗi ko timminde duuɓi 2 ine naatani hitaande tataɓiire. Eyi. Woni a heɓi 34 walla 43. Eyi. Eywa. Ɗo noon gayi ɗi, so tawi neɗɗo heɓi gayi Irakuuji ɗi, walla so tawi ko Senegal ga, nayi Casamance ɗi, ɗi ngalaa ƴonngo ɗi, walla e nayi Fuutankooɓe fof ine renndine. A wiyata gooto fof ko bannge. So a heɓi ɗo 15, ɗa 15, a yaltinat asakal. So a heɓi ɗo 20, ɗo 10, a yaltinat asakal. Aha. Kala ɗi ngannduɗaa, hay beyi e baali kadi ko noon yaltinirte. So a heɓi beyi e baali, kañum ko 40. Eyi. Dammuɗi ko 40 asakal fuɗɗoto. So a heɓi ɗo 20, ɗo 20, beyi 20, baali 20, asakal waɗɗiima heen. Aha. Gayi ɗi kadi ko noon. Wadde banndiraaɓe, ne wayno ko joginoɗen e hojomaaji timmi, en kaaɗan ɗo. So Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo, inchallah, jokken haa jooni ko faati e ñaawoore asakal ngal. Eɗen njaadanno to bannge caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng. Eywa, e banndiraaɗo meɗen debbo Binta Mané, to bannge montage, musidɗo men Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.